Assalamu alaikum musidɓe tedduɓe heɗiyankoɓe ha yawo habrede Pini TV tawateɓe nder e bawo leydi kala gote moon ɗo wawi wonde no wawi wonirde min calminiɓe min juurima no kewɗen wiide aadi bil haali salade aade ɓuri firtude ari on aadi mo ganduɗa Pini TV firtani aadi mo wodduno e moon saka suba adda noon sifa e kelle gadane jaydeji leydi Sénégal no kewɗen heɓirde ko Aissata Ndiaye wondude banum gorko ceernama Amadou Moussa Anne ko neɗo balle fof jeyani ko albudu mabɓe o tigui daari ɗo ha joni de maɓe gartu ganduɗa kay inchallahu rabbi jokkitan ɗon ɗin sifaji mboɗo andi ɗon jewniɓe no fewi kono kadi mino hara mi yewniɓe ha ko wona seeɗe ko wona ɗum ko musidɓe tedduɓe holko ɓuuri tentude nder jayde leydi Sénégal o subaka ko bartogol walla men jaltugol aduna oɗon gorko wiyete ko Abdoulaye Faye mo ganduɗa kay ko chauffeur Baye Modou Fall woni Baye Djiné ene wayno jayde leydi Sénégal yogue majji garti e oɗon alhaaliya gudditirte oɗo subaka ko jayde l'observateur nde firtir média nde arti e oɗon alhaaliya hol sababu bartogol oɗon gorko Abdoulaye Faye ene wayno jaggagol on suko debbo woni jettaɗo Diawwa mo ganduɗa kay alhaali ɗin capanɗe ɗin sappo e ɗiɗi ujunere ɗiɗon fof e laabi makko ɗiɗi ganduɗa ko yidde makko wartade fof de ene tawe nder ndeɗo jayde e wiide ganduɗa ko jaydenkoɓe l'observateur o yafnima kanko Abdoulaye Faye on suko debbo laabi ɗiɗi e wiide fof ko kanko fayi ɗum caggal nde on suko debbo fawa junggo o wi ɗum ko yafumi de sa yi ɗum ɗo fof ari hen ko sababu nde amma yidde makko noon wonno ko ɓeɗon goppo ɗon suko debbo caggal nde ɓe cali oppudemo ko non tigui o ƴetti pellital yidde wartade o ƴettino laabi ɗiɗi yidde wartade kono ɓennano ene wayno ko hanki ganduɗa ko nde oɗon pito debbo tawi mo tigui mo seeri nder fitta nder prison mo seeri hen fittano makko ɗum tigui woni ko taweteɗon alhaali gundigal makko walla mbiyen jittodiral makko e Boy Djiné ɗum ne tawe nder ndeɗo jayde e hello mabɓe jooɓo kamɓe jeyne koɓe l'observateur caggal kani ɓe gaari alhaali budget mo ganduɗa hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yaɓande hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi budget no wiye programmation budgétaire pluriannuel ɗum ne tawe nder ndeɗo jayde ko amma ɗum koy kay pellital ngal ganduɗa leydi Sénégal ƴetti ɗum kina abboye temedde joyyi ujunaji joyyi ganduɗa ko o milliard ko préje CFA gam kay yuɓɓinde wone gueɗe ko wayno ganduɗa ko sembinde kaɗon oɗon armée leydi Sénégal kono kadi wadde recruté kina tolno e ujunaji jeeɗiɗi taw koy ko militaire en wawɓe tawi ganduɗa ko darade satade tigui nden ka leydi ndi ɗo hande ni kanene tawi nder jayde l'observateur libération arti e ganduɗa ko ɗin accident ji manti teska ɗo e nder leydi Sénégal accident ji ɓe ganduɗa ɓe kolliti yogue majji tigui saabi ɗum ɗi ko ɗin camion ngaji kam e auto ji 7 place uji koye majji tigui ɓuuri teskede ɗin accident ji ene wayno ko sappo e nayo mbasi pitale mon e ɗiɗon accident ji taw kay koye ɗeɗo balɗe jeeɗiɗi ɓennude woni ko ganduɗa losko yañgo woni ko jayni en koɓe ganduɗa ko libération mbaɗi hen caggal kane ɓe gatti alhaali mayde oɗon Abdou Faye mo ganduɗa ko jaadiɗo Boy Djiné to commissariat central mo Dakar holko saabi ganduɗa kay ko bartogol makko holno heeɓiri ɗiɗon jampi holno logoriɗe dande makko haw hooƴi ɗum haw yalti aduna ene wayno caggal nde waɗa arrêté ɓeɗon tato ɓe ganduɗa mbaɗama arrêté mbaɗa déféré ha joni de ɓe garti alhaali mayde makko kono kay ɓe garti alhaali ganduɗa ko 3e parquet mo Boy Djiné Damsi kam e Cheikh Ndiaye dossier mo ganduɗa kay resnama on juge du 8e cabinet resnonomo juge du 8e cabinet ɗum ne tawi nder hello mabɓe jooɓo kamɓe jeynenkoɓe libération ɗo subaka alkamisa ha joni jaɓaɗen jayde vox populi ɓe gatti koye alhaali ngol bartogol ɓe mbi ko la police le père de vie Abdou Faye retrouvé pendu o tawa tigui komo yargui hoore makko mo wasi fitan makko sa uditi ndeɗo jayde e lottotama taw ɗon ɓe mbi ko jampe woni ko ƴetti eno ganduɗa koye ɗeɗon jampe tigui o haaji ɗum e dande makko woodi to liggi ɗon tigui o yaltiri aduna oɗon debbo mo ganduɗa ko pitannoɗo ndun dumbito tawi momo seere fitandu ɓe mbi ko le jampe qui ne lave pas totalement la police ha joni de won ko niɓɓiɗe ganduɗa ko mayde oɗon no sugo debbo oɗon mo ganduɗa ko hoorejo frappe France dégage woni Guy Marius Sagna o wi ko ganduɗa ko o dumbirɗe leydi Sénégal gonti bamulleji saabu tigui gonka ɓen dumbaɓe kono kay noɓe gurdi toon woni tigui ko suuti kongi kanko on Guy Marius Sagna e wiide ganduɗa ko ɓen no torlirte walla mbiyen no leftirte no mbaɗira ni wona hunde yonde arti hen no hannirta ni ko amma ɗum ko kay ha joni dene jokki ganduɗa kay douane fawde juuɗe e ganduɗa ko gueɗe ɗe ganduɗa kay ɗe ndewani lawol no hannirta ni ɗum noon poɗɗe ɗe moƴƴani kene tolno tonuji nayyi piccal joyi woni ko douane leydi Sénégal fayi junggo yaadude ganduɗa kay ko o ton goto piccal jeegom taw foof de ko yamba woni douane mo leydi Sénégal fayi junggo ɗum ko hakkude Kaolack Mbour kame Dakar ɗiɗo diwanuji tati wonde ganduɗa jagguirama oɗon alhaali ha joni jaɓanen jayde les échos nden arti alhaali ganduɗa ko Mamadou Diop ISEC on ganduɗa ko gardiɗo duɗal ngal ɗon jaaɓi ha tirki entre nure institut supérieur d'entrepreneurship et de gestion
makko e alhaali makko e oɗon debbo makko mo gonɗa ko Aissata Diop Seydiya ha joni de kaɗon haalni jokki e oɗon debbo namdi noon ko Diop Isaac nde yoɓatamo 2 million kono kay Diop Isaac kañumne namdi momo 1 million sababu foof de ko Diop Isaac wiide Aissata Diop jamfima ɗum e wasa tigui yuɓɓide ɗeɗon gueɗe ganduɗa ko no ndun ngal ɗon nodduɗal jaabi ha tirgui Aissata Diop kañumne holliti wonde holde Diop Isaac yaltino Sénégal ko kalis makko walla mbiyen ko doole makko oole o yaltino gam kay jokkude ganduɗa kay koye oɗon université wadde mbiyen addade ɗum ko kanko wonno directrice kaɗon haalen tawi nder hello nebo nden jayde les échos ko wona ɗum ko kay ɓe gatti alhaaliya bartogol ganduɗa ko oɗon gorko ɓe mbi ko la thèse du suicide rejeté ne wayno noon alhaali bartogol Abdou Faye holko laaɓani hen saabu won wiɓe tigui omo wonduno e reedi Moussandou ko ndun tigui jagguimo hay subaka hanki o tigui nde oɗon debbo pittowo tawi mo tigui omo seere fitere makko tawdiri hello o tataɓo ndeɗo jayde ma ɓeydo labdemo so allahu haajiya jaɓanen jayde Madiambal Diagne le quotidien arti e ganduɗa koye ɗin tuumaji ɗi ganduɗa kay oɗon procureur mo Diourbel caggal oɗon baro dépouille maître Babou mo ganduɗa kay ko avocat alhaali makko ganduɗa noon waɗama suspendi avec effet immédiat uddite hello tataɓo ndeɗo jayde ma taw ɗum hen noon no ɓeydete yajide onon gorko noon mo ganduɗa koye tuumaji tigui ganduɗa kay ko oɗon alhaali sabuno tigui kaɗo haala yettade yesso ganduɗa kay ko procureur mo Diourbel caggal kana haala ɓe gatti ganduɗa ko plainte mo centre des œuvres universitaires de Dakar woni kuddo fawi ɓe ganduɗa ko ɗin étudiant ji ɓe ganduɗa kay juɓɓinino walla mbiyana mbaɗino gueɗe ɗe ganduɗa kay hay goto yonnan ɗum nadde ɗiɗo nestaraji bonnude foof sarde saka kane tawen tigui e nder hello mabɓe tataɓo kamɓe jeynenkoɓe le quotidien Madiambal Diagne hay jayde laasa ko natal on gardiɗo kuddo tigui tawate hen ɓe mbi le coup de brandi le bâton ala haali ganduɗa ko saccage des restaurants ganduɗa kay ko bonande tesko noon tene ñalawma heccenko tigui ɗum woni de ko jaynekoɓe laasa gartiri e wiide tigui ganduɗa ko yaafuya ala hen kono kayya ɓen ardiɓe ene mbaɓi ƴettude pellite gam kayya yande ɓeɗon walla mbiyana wadde rewnude ɓeɗon e lawol ɗin étudiant ɗi ganduɗa kay ko caggal woote ɗin liste ji mabɓe renaissance gueɗe baɗe noon saabi tigui nadde ɗumen e restaurant bonnude ñamanteri tawet noon toon foof janeko ɓelas ine kabreno wonde oɗon rafi polio milite mo gonda kayya ngakkini hewɓe terɗe meeɗi kayya ngakkinde hewɓe terɗe watti ɗumen banggue yimɓe on rafi tigui artiɗo e nder leydi Sénégal sappo e ɗiɗo ganda kayya ko kañumen teska ine gondi tigui oɗon rafi polio milite uddi ndeɗo jayde hello mabɓe nayoɓo ma taw ɗum e hen jaɓaɗen jayde enquête nde gaari kay natal hoorejo leydi ndi Macky Sall ɓe mbi ko président Macky Sall corse la loi oɗon loi mo gonda hanki to conseil des ministres woni ko ƴeemi ɓami ngal ɗon pellital e waylude on loi mo gonda ko code pénal yaɓan ɗum code procédure de pénal ɗum tigui woni ko tawete nder ndeɗo jayne kono kay warti ganduɗa ko gueɗe debbate goto kayten ha joni kanko hooreji leydi ndi kan haala o woppani ɗum caggal kono kayya e ganduɗa woni siɗuji taw kay ko gueɗe kantoride walla mbiyen image ɗum ganduɗa kay yadani e jamono kono kayya rendo men jaɓani ɗum woni ko tawete ɗiɗon siɗuji yidde makko kanko hooreji leydi ndi ko ɗin siɗuji tigui yo kollite gudde ko yawi ko yaaci ɓe garti e mayde ganduɗa ko oɗon gorko biyeteɗo Abdou Faye kamɓe jaydenkoɓe enquête ɓe garti tigui e ɗiɗon tonuji yamba kane tonuji poɗɗe ɗe newani lawol walla mbiyen poɗɗe ɗe moƴƴani jaggatto to Mbour kame Dakar ɓe gatti hakkude Aissata Diop ganduɗa ko Isaac wondude on joom galle gonnoɗo joom galle makko Diop Isaac kane tawi nder hello mabɓe jeetaɓo kamɓe jaydenkoɓe enquête jaɓanen jayde guendi le soleil gari ari e natal on wittiyanke windiyanke mugiyanke ɓe mbimo woni sababu wiyedemo le monstre du 7e art wiyete ko Semin Ousmane joom borom saret joom manda joom hala joom les bouts de bois de Dieu joom ganduɗa ko Guelewara ko on gorko tigui binduɗo kono koye gorko mo ganduɗa o piya gueɗe ganduɗa kayya mogiyankagal leydi Sénégal e Afrique kala ene wawi tumnade mum heɓa tigui ko hutiri kono kayya heɓa ko wosoriya gorko mo ganduɗa keftinaɗo hen no hannirta ni joom manda oɗon joom manda biya on woni Ousmane Sembène e wiide jeynakoɓe le soleil hanki jeenayya lewru juin wonno ko on gorko yaltuno aduna wonno ko ñande jeenayi juin 2007 nde tigui yalti aduna on gorko hanki watti duuɓi sappo e nayyi ko ngal ɗon jaalalla wirnino en ɓe mbi ko Sembène l'immortel o yi aduna ko to Casamance hitande ujunere temedde jeenayyi nogas e tati kanko Sembène Ousmane woni koye tarika makko yoni ko jaydenkoɓe le soleil gartino hannirta ni yaɓanen jayde stade e wiide mabɓe beele de Aliou Cissé yitani on 11 mum de départ on 11 mo fawi contre les Sipolo Polo on 11 mo fawi contre les requins bleus ko on 11 de woni ko ganduɗa jaydenkoɓe coftal ɓalle leydi Sénégal tenteɓe e stade wiide mumen beele Aliou Cissé heɓani fattangue tigui yitude on 11
mum de départ kanen tawe ɗo e nder ndeɗo jayde ɓe mbi ko Mendy indispensable Mendy tigi fala budare e nder oɗon équipe kono kaya Sabalia on latéral droite comme Fodé Ballo-Touré ene wayno tigi ha jonde leydi Sénégal e oɗon équipe nationale yitama no feewi kono kaya oɗon diyo mo gonɗa ko Abdou Diallo kamɓe Kalidou Koulibaly woni ko gonɗa koɓe jonni no feewi kono kay ko fartagui dencude hewni kay woni ko heeɓa hen saabu ala ko si walla mina hayso tawi si hewani Sadio Mané Ismaïla Sarr ko hunde nde ganduɗa ko teskonoɗe kay ko andaɓe wawɓe wadde gueɗe gueɗe ganduɗa ko payo dinɗe e nder oɗon équipe nationale ɓe garti oɗon parcours gorko mo leydi Sénégal pettowo to ganduɗa ko Leicester City wiyete ko Nampalys Mendy guila pottal leydi Sénégal e ndi konngol ngal woni pottal makko gadanal faade ɗeɗo potteɗe ɗiɗi ɓennude o waɗi golle payodinde wadde mbiyanna e wiide jaynekoɓe stade kanko de o waɗi place makko e nder équipe nationale mo Sénégal kanko Nampalys Mendy natal ɓeɗon ganduɗa ko 11 type de lion woni ko tawete e nder ndeɗo jayde ɓe garti ha joni kamɓe jaynekoɓe stade e on AG mo ganduɗa ko assemblée générale fédération sénégalaise de football foof de ko gam heɓanade ɗin sumgoji ardugol CAF ardugol ganduɗa ko fédération sénégalaise de football ɗiɗon ñalɗi tijjama o jogori wonde ko jeeɗiɗi e jeetati lewru août fandu so allahu lamɗo jaaɓi beele de ɓe kawrita woɗo koɓe cinti walla mben woɗo koɓe kaltidi ko adi ɗiɗon sumgoji musidɓe tedduɓe ɗum no tigui wonno ko siifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal oɗo subaka ha joni noon e ganduɗa kay gartate e ganduɗa koye ɗeɗon ƴiƴemeje dufoje walla mbiyen ɗiɗon pittali basareɗi e nder ganduɗa koye nder taliji leydi Sénégal saabu sa daari jayde ganduɗa ko libération ko anare ɓe mbi koye nder balɗe e ganduɗa ko jeeɗiɗi sappo e nayo mbasi pittali mon taw koye accident ji wadde mbiyen yarude sesata yettade ko noon tigui lawol jaam waɗani noon fulɓe hewno wiide sa dartima konngol ma taw ko gonga yogue accident ji jiiteɗi ko excès de vitesse heewi ɗum wadde yogue accident ji jiiteɗi ko o gongue heewi ɗum wadde yogue ganduɗa ko accident ji jiiteɗi ko camion ngaji natodiri cette place uji walla camion ngaji nata saabu ene heewi wiyede orial mawgal walla mbiyen camion ko jinnaɗo sa yene mum gañoɗa so yenema gañoɗa wadde wone camion ngaji ko antigui wawi oppande ɗumen oɗon tari ko antigui wawi woddade ɗumen saabu sa woddaki ɗum on sa yene mon ko an gañoto so ñanema an gañoto wadde mbiyen ha joni rentade jooɗi kono kay mbaɗen erago fade laamu ngu ɗiɗon permis ji ɗi kokkitta joomi ƴewta ɗum no feewi wona jomum ganduɗa ko wayno Amadou ni yettima hokkima ganduɗa ko ujunnaji 4 ujunnaji 2 muninima taw ganduɗa ko oɗon examen mum waɗa réussir hokkima muninima tan goppita ɗum jaaha wadde men ko gueɗɗe ne poti ƴewtire no hannirta ni musidɓe tedduɓe ha joni noon ganduɗa kadi ne foti jurnitede saabu aɓe kewi wiide neɗɗo so jole auto dame 4 nenen gudditiri yeeso makko hollen dame damal police nenen udiri yeeso makko damal gala makko nenen udiri yeeso makko damal bamule nenen udiri yeeso makko kono kadi damal hôpital nenen udiri yeeso makko ɗeɗon dame foof so yiiɗi ganduɗa ko muccude dow jaam o yetto e galle makko dow jaam wadde ko yarude sese ngal yettintamo e ngal ɗon damal faade galle makko yarude sese hata yettade lawol jaam waɗani e wiide ganduɗa ko yoni hankkadi accident ji tali yoni ɗin pittali ganduɗa ko ya yimɓe ne donne tan en pomne pittali tan en keddo oɗon tele wonta ƴiƴam plus jamais de sang sur les routes plus jamais de sang sur les routes musidɓe tedduɓe ko Moussa Nia arno ganduɗa ko sifan ɗon ɗeɗon kele gadane to caméra to wonto ko caɗwalo en jettito réalisation Samba Diop montage e kame gueɗe baɗe noon Amadou Touré tawtorede yallo ken yiide subaka Allah jarama on jarama